bandiraɓe musidɓe moƴƴuɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe miijorde fulɓe noddi ko yo fulɓe jiitodir yo pelle fulɓe jokkodirtono pulaagu konngol harameeji jeeɗiɗi fulɓe buuɗal yurmede ƴellitingal e inde geno yo jam ñallu haatu cinsinji ma kaaɗi ɓesguji ina e wuro jawdi ina sari e ladde yo yitere ma reen kala ko jeyɗa min cottiri ɗum biigi e gayi dimaɗi e ƴiƴam sagataɓe minen ɓiɓɓe fulɓe min gondanima harameeji jeeɗiɗi ɗi pirtotako go'o min gujjata ɗiɗi min penata tati min kulata nayi min jamfotako joyi min taƴata enɗam jeegom min pirtata aadi jeeɗiɗi min ɗawata kala ko daña koko renda yo jame cellal e kisal e ɓamtare duumide gon e dendagal leñol ɓiɓɓe fulɓe e julɓe windere bandiraɓe musidɓe moƴƴuɓe tedduɓe hande kadi ko ñallal mawde ina hawra 10 lewru duujal e hitande 2024 ndenka Allah e meɗen